fala no mi folu, fala no mi jambi. oron jokkirade refi fulfulde yamde jeetati silmaji capanɗe tati woni to Sinthiou jongi kon waktu no woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Amadou Baroba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to Nigéria. Abou Khalid commandant fedde kuliyankore Boko Haram kañum e sappo woɓɓe haɓantoɓe nde fedde kuliyankore mbarama ɗum nantini konu koɓe Nigéria hanki ɗum waɗi ko e golle ɗe ɓe konu koɓe waɗatno toon to diwal Borno rewo funnague leydi Nigéria. To Mali kam leydi ndi jaɓɓima aset faltiɗo kaborɗe konu kewɗe to dakorde kati fandare mabɓe ko ɓeydude nden ka leydi ndi e wawde haɓude kuliyankoɓe kono Mali ɓuuri fuu jogade hande o sembe e kaɓorɗe e nder leyɗele kutortoɗe kalis CFA e wiide cimtol global fire power. fedde Guinée Bissau daranide hakkeji neɗɗanke holli mettu ɓerde muɗum e ko horejo lande PAGC Domingos Simões Pereira waɗa e galle denaɗo nde erima kadi leydi ndi accide dendagal sukaɓe. Bisimilla mon. On calminama, on juurama, on jettama. Bisimilla mon e ley kabaruji Nigéria jogiiɓe kaɓorɗe jani hanki aletta e dow dakorde policiɓe wondude e église yimɓe joyo deftama e nder o district hakkudejo Nigéria nde fiyande hanki waɗi ko subaka lawto agwara kono koɓe leydi ndi nantini hanki warugol goto e commandant en Boko Haram kañum e sappo woɓɓe haɓantoɓe nde fedde kuliyankore ɗum waɗi koye golle ɗe ɓe kono koɓe waɗatno to diwal Borno rew funnague leydi ndi lieutenant colonel Sani Uba halfinaɗo kabaruji konu koɓe ɓe e nder ngal diwal gonɗini oɗo kabaru e nder cimtel hanki aletta keɗoɗen yawo siwto Gimbu. fedde soje en Nigeria wi jagorɗo mawɗo mo dental Boko Haram baraɗo nder kippol ngol woni Abou Khalid wala take bo kanko woni sukko jagorɗo Boko Haram ha ladde Sambisa lattine nokkure nanade nder gonorɗe Boko Haram ha diwal Borno nder yeppre woyla walade funnage lesdi Nigeria. O mbardama bo e haɓoɓe woɓɓe sappo ɓe dental Boko Haram ngal. Kubarwol gongol ngol fedde soje en Nigeria wurtini dow haala ka famteni dow Abou Khalid woni horejo ardaniɗo taskaramji taskitago kippe e ma moftugo kutinirɗum ko rani kippe ɗe Boko Haram en jarata nder nokkuje gonɗe wakkere Gifa Sambisa. Kadima fedde soje en Nigeria andini dow wala sojajo mare mbaraɗo ha kippol ngol. nden nan tokkal soje en Nigeria ngal operation haɗin kai ha wayla walade funage lesdi ndi famtini dow soje en mangal payi yeso e honugo Boko Haram e ISWAP en nder nokkuje tati ɗe ɓe ɓuri suuɗago ha wayla walade funage lesdi ndi kawtude e ladde Sambisa e koseje Mandara e ma nokkure wonde andirande Timbuktu Triangle nder ladde Sambisa nden. Anduɓe ko rarani andal ndenago pamtini dow mbarugo Abou Khalid lattiɗo goto nder jagorɓe mawɓe ɓe dental Boko Haram tamman dimbugo e ma tilfugo golle magal ha Gifa ladde Sambisa igo darde mako ko rarani taskaramji taskitago kippe ɗe Boko Haram yarata. Ya'u Siwto Gembu, Abuja, RFI. Cagal Nigeria ne to Mali kam kabaruji ɗi ko nunkoɓe Mali jaltini kolliɓe mbari goto e mawɓe kuliyankoɓe to Ina Tabakat rewo menika ñande nogas e jeenayi lewru faltindu ko piyende ko nunkoɓe Mali wari o biyeteɗo Abou Agabache Ismail o no tuma wargoji kulɓiniɗi fewde siwileɓe e nder cimtol ngol konu Mali waɗi hankiɓe kolli kawtal konu weeyo leyɗele AES ɗum woni Mali, Niger e Burkina Faso waɗi golle to Akabar worgo meneka kuliyankoɓe hewɓe tawaɓe fedde état islamique to Grand Sahara mbarama toon ko wona ɗum toon to Mali keddoɗen ha joni aset faltiɗo kaɓorɗe konu kewɗe naati e nder leydi ndi fade to dakorde kati ngal keɓal kaɓorɗe konu kesal ina jeeya e keɓe kewɗe gila konu koɓe ɓe gari e laamu ngu ngam ɓeydude ndenagu leydi ndi e wawde haɓude e kuliyankoɓe ɗe kaɓorɗe gari ko e saaha mo saldu global fire power yaltini doggol leyɗele ɓurɗe moƴƴude konu ɗum ko doggol mabɓe hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom tugnade e ngol doggol kono Mali ɓuuri fuu jogade sembe e kaɓorɗe e nder leyɗele kutortode kaali CFA keɗuɗen Aluseni Ba. ko ñande capantati goo lewru goo ɓuri hitande nde gonɗen lappol mawgol ngol konunkoɓe nduusi naati e nder Bamako ɗum ko lappol kaɓorɗe konu kese ɗe leydi ndi heeɓi ina tawe e ɗen kaɓorɗe duronaji otoji konu mawɗi woni belende pettoje e kaɓorɗe goɗɗe karalla kese gila Assimi Goïta jooɗi e jappere laamu Mali fandare makko nde ko ɓeydude sembe konu ngu hunde laatinde sanne waɗi ha Mali jeeya hande e konu ɓurgu ngarɗude e nder dongre Afrique tugnade e doggol ngol lowre internet leydi Amérique toppitinde kala ko fati e ndenka walla e gueɗe konu woni global firepower waɗi e hitande ndeɗo
ngol doggol sakta ko hanki ngoɓeto global firepower tugni koye kaɓorɗo konuji leyɗele ɗe jogui gila to banggue kono leydi kono weeyo ha e kono maji tugnade e cimtol lowre internet nde ɗon mali woni leydi ɓurdi jogade konu hewgu sembe e nder nokku leyɗele afrique kutortoɗe CFA woni leyɗele UEMOA riwi hen ko Côte d'Ivoire, Niger, Sénégal e Burkina Faso. To banggue leyɗele afrique hedde hirnangue mali woni toon leydi ɗimmiri ɓurdi timmude konu ardi ko Nigeria, Côte d'Ivoire, Ghana e Niger ndewi e Mali. E nder dongre afrique nde fof noon global firepower andini ko Égypte woni leydi ɓurdi tidde konu rewi hen ko Algérie, Nigeria, Afrique du Sud e Éthiopie. To banggue windere nde fof sikke ala ko dawlaɗe dentuɗe Amérique, Russie, Chine, Inde e Corée du Sud ngoni dow. to mali ha joni Nike checker Amérique naji cuɓaɗo e darorde lewru goo ɓuuru yawtude ndu ardade yirde golle laamiyankoje leyɗele afrique e nder laamu amérique ina faada altine hannde to Bamako lamorgo leydi ndi fandare ngo jillu ko wurtinde jokkodiral hakkude amérique e leyɗele sahel ɗe hono Mali, Burkina Faso e Niger kono kadi haɓude kuliyankoɓe e nder nden nokkure sahel. To Burkina Faso caggal hitande jertinde yimɓe ardiɓe leydi ndi ƴetti peɗital e ɓamude peeje e tinnude haare ngenari walla sodude ndimagu nde haare kadi ma waɗe e ballal kaɓirɗe électronique ko wayno caméraji korag tengtinama no feewi haɓade ɗe gueɗe e nder ƴewdorde laabi ko ɗum andini aset kikiɗe dow télévision leydi ndi commandant Farouk Azaria Sorgo halfinaɗo konngol korag fedde toppitinde laɓɓinde gurdam renndo ngo keɗoɗen Abdoulaye Diallo. e nder leydi ndi hewɓe teddinta sariya yowitiɗo e sarti laawi ino teska wonde daɗiɓe laamu e policiɓe ha tentinol gendarmeɓe no heewi jogade e ɓaade ɗe gona labtude ummorade e woɗɓe e ɓiɓɓe leydi ndi tawa ina heewi rokkude ɓe kaalisi gam accande ɓe bonandeji ɗi ɓe waɗi tawa noon ɓe kutortako sariya gam fawde ɓe yaggine ko fewti e ɗe gueɗe koraga gomo sosagu gam laɓɓinde gurdam rendogo foof felliti wadde hen gueɗe kese gam ustude ngenari bondi e nder golle tambiɓe kisal nder leydi ndi ha tenti noon e golle yowitiɗe e ƴewdo laawi ɗi ɗum commanda Farouk Azana Sorgo halfinaɗo konngol korag holliti dokkirgol kayitaji ɗaɓɓande laaɓal e nokkuji police ɗi kayitaji ina yamiri golle naftoje rendo ngo e wiide commanda Sorgo ɗi kayitaji ɗaɓɓande ina dokke ɗon e ɗon kutortoɗo laawol mo ɗoftaki sariya ngam hadde oto makko nangue doginowo o ma wawi yobde e jobdi mumen to banggue mobile mone so ɗum ɓenni omo wawi jokkude laawol makko kono o jonnete aadi ngam wadde golle naftoje rendo fof kono laawol fof ina newo tan so tawi doginowo oto o ina jaɓa ɗoftade sariya so wona ɗum sodugol dimaku walla ngenari bondi ma jokku. To Burkina Faso kam goto e rewɓe ardiɓe fedde politique wotere cuuɗɗo inde muɗum holli yende mum e peɗital ngal laamu ngu ƴetti woni dartingol golle peɗe politique ɗe ngam hesɗitinde dingiral politique leydi ndi keɗoɗen konngudi makko. Quand même, avec regret quand même. Ko hunde mettude kam yiide ɗum kono en mbawa wiide ko hunde hawnide ɗum ina fadano gila o rokka yo ardo leydi ndi duuɓi joyi paaɗi tawa hay sumgo woto waɗaka so en jii kadi ko heeɓi wadde to Mali ko wadde dartingol golle pelle politique ɗe ko hunde fadanode miɗo wawi wiide kadi ko jogori wadde e nder Burkina ko ɗo e balɗe paaɗe yo yimɓeɓe tugno tan e ko waɗata to Bamako ko hande ɓiɓɓe Burkinaɓe goni koye kulhuli ko laamu ngu tan woni ɗo ina yiɗi jimdi gurdam e golle yimɓeɓe foof ko ɗum woni e wadde to Burkina e oɗo saaha ko saminir laamu wotere e nder cammina laamu meɗɗo wadde e nder leydi ndi foof nde laataki baɗɗo ɗum o kadi ardi leydi ndi ɗum noon waɗi ko e saaha haare kamɓe konunkoɓe ɓe gandini wonde ɗum ko haare wadde ko gollal mabɓe mawɓe leydi ndi dokkiɓe hoolare mumen kono ko hoolare nde ɓe teddina en. Ils sont pas à la hauteur de la confiance qui ont été placée en eux. fedde Guinée Bissau daranide hakkeji neɗɗanke holli metto ɓerde muɗum e ko hoorejo landa PAGC Domingos Mensu Pereira waɗa e galle denaɗo nde erima kadi ardiɓe leydi ndi accita sokaɓe ɓe Oumar Mamadou Sow. e nder nden windandi nde fedde darininde haqqe bani adama e nder leydi Guinée Bissau sofni wonde ko hoorejo PAIGC Domingos Simoes Pereira waɗa e galle denaɗo mbo yaltata e makko eteɓe kolli kulol maɓɓe woto ko yadata e kan gonko tabitinede e dow makko kono haɗani fedde nde yoni goppitugol makko e kaso caggal ko ɓuri lebbi ɗiɗi ɗi o dummino eteɓe mbi ɗum ɗon ko dawal fewde artirgol leydi ndi e laamu potal nde fedde ina nimsi e koɓe mbi ko yaɓɓugol haqqeji bani adama en wasgol ɗoftade sariyaji leydi ndi kame sariyaji winderyankoji jowtiɗi e nangugol yimɓe ha e dumbirgol ngol no foti yarudi. Domingos Simoes Pereira e koɓe mbi nde o udda hay hunde hakkeji makko o tottaka gila eta batte no sariya hani daronorademba walla no koreji makko kani ardude ƴeewirdembo toon ha e gueɗe goɗɗe ɗe gonaɗen nde fedde LGDH
e rimuɓe hooreɓe laamu fadde wonɓe toon nde goppita dendaangal yimɓe wonɓe e kaso oɗo sahaa gila hen dilloɓe e dawro haa eɓe gonaɓe en sabu e wi maɓɓe ko ɗum wallata e tabatingol jam duumide e nder Guinée Bissau. yamde jeetati silmaji 4 woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. e kabruji coftal ɓalli jareten ha joni ko e boli en puɗɗorto kabruji men coftal ɓalli e Ligue des champions africaine pottitte ɗuɗuɗe mbaɗi ñande aset e alet hanki ko noon adi ɗen pottital gawtal waɗi aljuma wonno ko hakkude Sundowns e Al Hilal fooli 2-1 ñalamu dewɗo hen Amadou Baro Ba Young African e Al Ahli gasiri 1-1 Petro Luanda e Stade Malien ko ndiga e ndiga AS Far fooli 1 e hay ndiga GS Kabylie Simba Sport Club e Tunis ko 2-2 gasiri pottital ngal waɗi ko hanki alet goɗɗe baɗe e ñalam on goto Pyramide e RSB Barkane Pyramide fooli 3 e hay ndiga Rivers United Football Club folam ndiga e 1 fooli ko Power Dynamos Football MC Alger fooli Lupopo 2 e hay ndiga non cati Boliba nana haale wonde kan mbiyen folitiro fukko koyngel Afrique banggue rewɓe jogori waɗoyde ko to Afrique du Sud go folotiro fukkoyɗe Afrique rewɓe fiɓanongo waɗede e lew tataɓɓur aroru ndu to Maroc ina wayno won hallaji jaltuɗi e mum hanki cukko jagorɗo coftal ɓalli mo Afrique du Sud andini wonde leydi makko ndi ƴettiti yuɓɓingol folotiro caggal nde Maroc andin haytugol mum kono o kabaru Baroba kaf gonginani ɗum taw kadin caggal ɗum jagorɗo coftal ɓalli mo Afrique du Sud tengtini e cimtol wonde leydi mabɓe ina heɓidi wallude kaf so tawi Maroc ruttima caggal e yuɓɓingol foltirongo nder leydi mum ha ɗum noon ɗo kaleten jagorɗo Afrique du Sud o andini wonde ko Maroc woni taw leydi jaɓɓotodi foltiro fukkoyɗe Afrique rewɓe kaf kadi haalan hen taw ko Afrique du Sud tan hollitno yidde mum alhaali fukko koyngel ha joni Boliba Bouna Sarr petto Sénégal tawtata club FC Met ko club makko wonno ko ɗon o fuɗɗi wonande kabaruji Jayde Sport équipe Bouna Sarr petto kiɗɗo Olympique Marseille kadine e Bayern Munich tawti aset o ɓennuɗo FC Metz wonande kippo mbo Sénégal Amadou Baro nawɓe desewal foltiro fukkoyɗe Afrique maɓe piddo équipe mo Pérou e lew tataɓur aroru ndu andinde noon Pérou waɗani qualifié yaade foltiro fukkoyɗe aduniyankore e nde hitande pottite mbaɗi aset e alerte wonande championnat ji Europe ko ni ɗe lelori Arsenal fooli Leeds United 4-0 Bournemouth fooli Wolves 2-0 Brighton Everton ko 1-1 gasir Chelsea fooli West Ham 3-2 Liverpool fi Newcastle 4-1 Brentford fi Aston Villa 1-0 Manchester United fi Fulham 3-2 Nottingham Forest e Crystal Palace ko 1-1 gasiri Tottenham Manchester City 2-2 gasiri Sunderland e Burnley pottat hande sanga yamde nogas so ligeno non jati Seydi Ba a jarama no fewi to Burkina Faso kam kon ko ɓe ardi ɓe ndi leydi no e lawol fusugol pelle politique ɗe duuɓi ɗiɗi caggal nde ɓe dartini golle majje ɓe konu koɓe holli ɓe ɓami eɓɓore sariya fusirde ɗe pelle saabu e biyol mabɓe golle ɗe baale saabima luural hakkude ɓiɓɓe leydi ndi hunde nde professeur Bakary Gueye sali e biyol o jayndiyankejo hertorɗo dawro ngal pellital laamu Burkina Faso ko deƴƴinirgal ɓiɓɓe leydi ndi ko kanko woni koɗo men hannde omo jaabo namde Ibrahima Timmi Ba keɗoɗen professeur Bakary Gueye mi salminima mi salmini on leydi Burkina Faso no e laawol fusugol pelle politique fof e biyol ɓe hoore ɓe ndi leydi ko saabingal pellital ko tawde ɗe pelle politique saabike lural hakkunde ɓiɓɓe leydi ndi an hiɗa jaɓi ɗi konguɗi Burkina Faso gile 2020 gile coup d'état maɓɓe 2022 ha joni Burkina Faso koye caɗele woni kañum e d'ailleurs dowlaji pays du Sahel aɗa andi ɗiɗo leyɗele Burkina Faso Niger e Mali ko kuderaji mbaɗi hen guile 2020 et puis ko militaire ɓe gardi eɗen gandi noon militaire kañum so ari tan ko loi mum o imposat eɗen gandi ɗe leyɗele fof Burkina Faso Niger e Mali ne waɗno démocratie kono nde militaire ɓe gari pratiquement oɗon démocratie ɓe arrêti ɗum aɗa andi ɗon ɗe leyɗele tati kamɓe pratiquement ko kamɓe liggotto en jii par exemple mois de mars 2025 Niger fuusi partiji fof gonde ɗum ɗo e leydi ndi
donc parti ji fof joni natti wode Niger ɗum wonno ko mois de mars. Après Mali kati rewi hen au mois de mai 2025 Mali rewi hen ɓe pratiquement aussi ɓe pusi parti ji fof. Joni noon ko Burkina Faso waɗi ɗum. Donc kamɓe politiquement ɓe mbaɗi yo ka ɗiɗo leyɗele tati pratiquement ko la même politique eɓe nandi politique. Donc aɗa andi noon kamɓe ko militaire ɓe noon aɗa andi kamɓe démocratie ɓe gona sehilaɓe. ɓe konunkoɓe holli kamɓe ko saabi ɓe fusi ɗe pelle politique ko tawde ɗe pelle politique saabi ke lurral manggal hakkude ɓiɓɓe leydi ndi ɗin konnguɗi hino jaɓi. Eyi aɗa andi kamɓe toujours ko oɗon justification ɓe gandi kamɓe so ɓe mbaɗi décision mbaɗo ni kam aɗa andi ko décision kam mawɗo ine heewi conséquence par ce que fusde parti ji ɗum wona seeɗa. Aɗa andi kam parti politique kañum ine waɗi nafoore e leydi par ce que il faut que yimɓe goto fof haala miijo mum, goto fof wawa par exemple wadde élection sene yiɗi wonde député wona député, sene yiɗi wonde maire wona maire. Kono noon joni so ɓe gummi tan ɓe mbi ɗum fof wodani, donc parti politique wodani e ɗum ɗo et puis ɓe explique ɓe mbiya ko caɗele. Bon ɗum vraiment wona convaincant par ce que tan eɗen gandi militaire ɓe kamɓe ɓe goni e caɗele. Ɗiɗo parti ji ine kala gonga kamɓe noon ɓe jiiɗa nande gonga o ko ɗum saabi ɓe pusi ɗiɗo parti ji par ce que ɓe jiiɗa nande gonga. Woodi pelle politique yimɓe politique holluɓe haysi tawi wona ko feeñi e nder gundo wondema faale ɓe hooreɓe leydi ko heddagol e laamu si ɓe fusi pelle politique ɗe harayngol laawol ngol ɗon ngol weeɓi. Ɗum c'est évident par ce que jiɗɗo ardiɗo leydi fof normalement foti rewde koye parti politique. Ɗiɗo leydi Burkina Faso ko oɗo systéme ɓe jogui. Kono joni so tawi parti wodani ala parti joni politicien ji mbiya joni o ngala droit wadde politique ɗum firti tan ko militaire ɓe tan jogui droit ardade leydi ndi et puis ko ɗum woodi ɗum waɗi noon ɗum aɗa andi noon ko dictature ɗum fotani wonde. E ɗum noon mbeɗe andi tan ma addu caɗele kewɗe par ce que mbeɗe sikki tan population ngaji jaɓata ɗum par ce que ɗum ɗo rewani lawol et puis eɗen gandi aussi militaire ɓe ko kamɓe gardi leydi ndi mais pratiquement ala ko ɓe gaddi ko hesɗi et puis caɗele ne nan tan ngara et puis vraiment ɓe réglani probléme aji. So ɓe mbi noon joni ko kamɓe tan keddoro e laamu ngu ɓeɗe sikki tan gasata quoi. Yimɓe hoɗɓe ɗon e leydi ndi ɓe jaɓata ɗum ɗo. Ko holno ɓen yimɓe wawata gerude gam salagol ko waɗa ɗo sabuna sen daari hande Burkina Faso fayda ala neɗɗo susuɗo ƴettude konngol wonwa ɓe wonɓe wakkilade woni ko pelle société civile woni ko yimɓe dawro wonɓe ƴettude konngol tawata hiɓe caggal leydi koreji maɓɓe ɗi ɓe gureji maɓɓe ɗi konunkoɓe ɓe hino yanude e majji ɗum ko wonwa Ahmed Newton Bari wonwa Djibril Bassolé wonwa Binta Gascon Sidibé ɓe fof no susude ŋiñugol ngu laamu kono koreji maɓɓe ɗi hino torrede e nder ndi leydi taw si ɗum fof si wona deƴƴingol yimɓe ɓe hay goto suusa haalde kono ɗum ɓeɗe andi tan wawa continuirde ni. Eɗen gandi joni kamɓe régime moɓe mbaɗi Burkina Faso joni hay jayjankoɓe journaliste uji joni cuusa haalde sa haali tan ɓe mbaɗma e kasso sa haali ɓe nulma e front mbaɗa guerre. Aɗa andi ɗum fo rewani lawol ɗum ɗo aɗa andi wawa yarude ni. Mbeɗe andi tan ɗum ma addu caɗele ma raw aussi ine wawi aussi addude coup d'état goɗɗo taw militaire ɓe wonɓe nawa coup d'état pour change oɗo situation par ce que oɗo situation vraiment wawa continde. Professeur Bakary Gueye mi yettima sanne a jarama. On jarama. Ahmadou Baroba tedduɓe heeɗiɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to Nigéria Abou Khalid commandant fedde kuliyankore Boko Haram kañum e sappo woɓɓe haɓantoɓe nde fedde kuliyankore mbarama ɗum nantini konukoɓe Nigéria hanki ɗum waɗi ko e golle ɗe ɓe konukoɓe waɗanno to diwal Borno rewo funnangue leydi ndi to Mali kam leydi ndi jaɓɓima aset faltiɗo kaborɗe konu kewɗe to dakorde kati fandare mabɓe ko ɓeydude ndenagu leydi ndi e wawde haɓude kuliyankoɓe kono Mali ɓuuri fuu jogade sembe kaborɗe nder leyɗele kutortoɗe kalis CFA e wiide to Global Fire Power fedde Guinée Bissau daranide hakkeji neɗɗanke holli mettu ɓerde muɗum e ko hoorejo landa PAJC Domingo Simon Pereira waɗa e galle denaɗo nde erima ardiɓe leydi ndi accita sokaɓe ɓe
tedduɓe ko ɗo kaɗeten e ɗiɗo kabaruji en jetti en janni Ibrahima Bato karalagal to wondude nabolaro e dendagal nanguɓe golle ɗe haɗum wawi yuɓɓude ɗum rewa lawol no hannirta ni kono aɗum en timminirat nde jonde kabaruji taskaram cellal ko ngaalu ko wona ɗum mi totta on aadi ha janggo so weeli gueno ɗo e nden yo jaam e kisal wone moon on jarama e jokkude heɗade refi fulfulde cellal ko ngaalu Boliba